Oye, Poutine anndaa lan. Donald Trump anndaa lan. So a inni Doumbouya, on ɗo no anndi lan. Kono ko lutti kon anndaa lan. Ok. Jooni en wondi taw e jamaaji ɗin, yon anndi hannde kadi en hewti ɗo kadi haray hino baabaaji ɗin, ko ɓe innetee baabaaji ɗin, o duwaaka sa en présente ɓe, parce que ɓe anndi ko kamɓe woni hooloraaɓe ɓen ɗo. Salamu aleykum, taw on jaaraama. Eyi, wa aleykum salam rahmatullahi taala wa barakatuh. No alaa ga, hiɗon e jam? On jaaraama, men lanndo on no maakete ɗon, parce que aduna on fof hannde alaa mo lanndotoɗaa innde mon, o ronka wolde. Hatta noon, ya waawi men wolande. Oye, Poutine anndaa lan. Donald Trump anndaa lan. So a inni Doumbouya, on ɗo no anndi lan. Kono ko lutti kon anndaa lan. Ok, d'accord. Hannde men yii ɗo, on déplacé ke Guinée, on hewti hannde e nder leydi Sénégal. Haray ko sabu honɗum waawi on naatinde hannde e nder leydi Sénégal? Ok, bon, meɗen woowi arde Sénégal d'abord, ça c'est un, mais précisément e ngal ɗon ko ɓuri men addude ɗo kon ko fii projet gol o film amen ɗo, mi sikkanaano ma, e mo men tourni, tawata no jillondiri e acteur ɓe Sénégal e acteur ɓe Guinée fof no hawtondiri, no jillondiri. Donc men décidi yo men waɗu projection ji bus, kono yo men ador Sénégal. Ensuite men projectoya kadi la Guinée. Waɗi haa tawi ko Sénégal ga men attori. Ɗon anndi wo ko alaa bukkol no yaha, kono ko alaa hoore yahata. Donc du coup ko piiji ɗi fof ko ga fuɗɗori. Ko ɗo fuɗɗori, ko ɗum waɗi si tawi men tawi yo men fuɗɗor ɗo kadi fii projection film o. Donc après men sakkitora ɗo, so on ndaari kadi ka nder film lan ɓuri tanjinaade e ɓe Guinée ɓen ɗuuɗa ɓuri Sénégalais ɓe wonɓe nder ton ɓen. D'accord, jooni o waawi men sifanaade fii film on seeɗa, ou bien? Ok, bon, film on na ko ɗumani d'abord ko mi woni réalisateur film on. Donc film on ko yewti fii mum ko fii hawtuɓe ɗiɗo, hawtuɓe moodi, alfaajo on e ɓeyngu ndi mum ɗin ɗiɗi. Oya ɓeyngu ko imo mari conseil bonɗo, mo mari conseillère bonɗo, ɗum ko jaaja makko. Conseillata mo jamais ko moƴƴi. O waɗa no moƴƴi diiwal ngal fof no yiɗi mo. Donc ɗon anndi tun rewɓe ɓe yimmoto mo ɓe hara haɓɓiti ko kañum wonta baata. Kono ɓe watta golle ko tawata ko ɗen ɗon waɗinta ɓe baata. Kono ɓe wakkili yahugo ka baatini fii yo baatini yo wallu ɓe, ɓe baato, fii yo ɓe heɓu, ɓe fii yo ɓe wonu baata. Donc fayda à peu près ko quelque chose comme ça. Haa e nder mum moƴƴo on heɓa ɓiɗɗo, e bonɗo on ɗa heɓa ɓiɗɗo. Kono ɓiɗɗo bonɗo on maaya, ɓe ƴetta ɓiɗɗo moƴƴo on, ɓe jonna bonɗo on, ainsi de suite. D'accord. Jooni en waawi men haalande mo faalaama henndaade hannde on filmu. Ko honno ɓe gerdata ɓe hennda on filmu ɗon? Ok, bon, pour le moment, min libérali mo tawo, haa min gayna projection ji ɗin. Si projection ji ɗin fof si lanni, après, hatta ɓe waaway ndaaroyde mo on tuma ka télé ji, e même ka YouTube ɓe waaway ndaarde. D'accord. Monsieur Poccol, haray on weltanaama. Kono waawɗon weltanaade Jama TV? Haray Jama TV on, tigi tigi on, en fof eɗen anndi ko télé men, ko télé musidɗo men, ko télé fayda minen, ko on ɗon télé ɓuri njanɗude ni ni.